Jam moƴƴo waale mon, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe. Hannde ko naasaande 3 juko hitaande 2023, ina hawri e alkamisa 16 lewru Haaran hitaande 1445, fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere, inneteeɗo Allah inne, mo innde Allah innete, innde mum rewne heen, yo en ñallu e barke mum. Juulde Mawluuda ko ñande naasaande alkamisa 28 lewru silto hitaande 2023. Aysata Ba, debbo mo Gudduɗe Nduwetɓe, o wi, Pulaar wi, jawe mbeli luɓiiɗo saka tafniiɗo ndaw ko selli. Natal men hannde teddiniraama denndaangal ɓesngu Doondu fedde Holko Mbiɗa Pullo. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, piindi ganndal e denndaangal pelle pulaagu winndere. Sawto koninke leñol puɗol Tandine Sy, walli fof debbo ngenndi Sy, eno heedani en to senngo YouTube. Amadou Alhaji Ly ɓurɗo nollirde Ndikkiri Joom Moolo. Noon, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe, yo joom jam waɗan en jam. Njaaraama.